Assalamu alaikum ko kawe ngal ni den alhaji ammar kambe woni lambe bantal fulpular wonbe ni satul sydney do den way onkul are do mari ko wajana do en don de jama on fi de fatunde o gore jame yeah am don haray ko are ko aje don katara ko weltana ko do jama on aray do jama on tigi tigi yi ko waji do kon aray wa jokkere nan ala e jokkondir gol wallindire woni hunde otere o do musik do meedo noddi tardo hande hari o habano kire nyalani do de ala kulli hal hunde ko hawnani Allah ala ko Allah hodiri ko dun non arayen non fowi den tanjani ko noddi tarden sigal don aray do ko tigi yami ta jama on bur ko wallindir gol bur ta hurdi Allah anda wonde e mayde daranaki e goto en fo en yaha hewtay do de ko sayi jini seedi aray ko tara jama on tara goto ko jokkoni gol ko wallindir gol ko do kadi hari ko musibbe meden wakkili da community aray woti no tori don de Allah hinna mo yaako yaako mo sabu ndar Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa alaikum assalam ko jaraako ko kara okle yi